من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سكران جلدنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله نجكن جنجير ميدين تفسير القرآن الكريم daga handar no do ayare min suratul baqarati ayare nde sappai jeetati e ɗiɗi karon wallazina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun en ɗon nder sharha mare en timminande kanjo o wi to nastugo duumago nder yite be duumago nder aljanna fu ɗi pat majum na ɗum kuugal dumnata ɓi adama to kuugal dumnata goɗɗo mana kefero to kuugal mako dumnata mo nder yite to ai to nastinama yite o yangitama duuɓi ujune temerre kuuɗe kalluɗe mako timmi ai to e ko luttimo nder yite hoddirore Allah tan dumnata mo nder yite julɗo bo ko dumnata mo nder aljanna kanko bo to hanko ma to wiyama kala misqala zarratin kala zarrere ngel huwi bongel fu Allah hokkamo o jooɗo nder aljanna duuɓi ujune temerre sai kuuɗe man zarrahum man kon timma ko pat makon amma wakkati bo timmai to hanko bo ko luttimo nder aljanna yiɗa sai o wurto aljanna kanko kanjo idan den kam ma huwa sababu fil khuludi fil jannati aw fin nari ɗume on won dalila ko dumnata ɓi adama nder aljanna aw bo dumnamo nder yite dumnata o nder aljanna ma ɗume dumnata nder aljanna dumnata o nder yite bo ɗume dumnata nder yite o wi niyatul mu'mini khairun min amalihi anniya muminijo ɓuri kuugal mako ni annabi jo sallallahu alaihi wasallam to wiugo niya muminijo ɓuri kuugal mako to asainen kan niya fajirijo ma woniyatul fajiri khairum min amalihi fajirijo hanko ma kalluɗo kanko ma niya mako ɓuri kuugal mako kanko muminijo o waɗi anniya da to Allah hokkaymo duuɓi daga ɗo ha illa masha Allahu bo ƴeftiri alkawal o accata rewgo Allah o accatama no ɗon mari dow anniya o duumoto dow dewal ngal kanjum waɗi Allah to Allah waɗimo nder aljanna sai to dumnaymo ngam anniya mako kefero bo oɗo waɗi anniya ko duuɓi noye Allah hokkimo o accata keferako to kanko mo anniya mako o accata o wurtako keferako kanjum waɗi to Allah nazimo yite sai Allah dumnamo nder yite man ngam anniya mako anniya mako o duumoto nder keferako kanjum sai o duumo nder yite mo to ni almuminu muminijo yan wi oɗon anniyo annahu muminun kanko ne o muminijo tan waɗayi on o ɗowtiɗo bo walaw ummira abadan da to Allah hokkanomo gurdam daga ɗo har foroy mana har lahira har zamanu lahira wandu fu maru to o sanjata ko o julɗo tan o muminijo bo o huwanayi Allah lakana muminan abadan anniya mako ni o lato o muminijo ha foroy bitilka niyati anniya kaɗo dakara aljannata o nasti aljanna o sakana fiha abadan kanjum bo jo'intamo nder aljanna man ha foroy man wal kafiru kefero niyatu anniya mako annahu yabqa kafiran o lutta o kefero man walaw asha abadan kanko ma koda Allah wurnayno hawtanamo be gurdam lahira ɗam fu majam o mayay anniya mako ni o accata keferako o dumoto nder keferako to kanjum waɗi kanko bo fali hadha dakhala nara kanjum waɗi o nasti yite woma kasa fiha abadan kanko ma o duumi nder mage o ma anniya muɗum duumago nder imanako dumnimo nder aljanna o bo anniya mako duumago nder keferako dumnimo nder yite don ngam innamal a'malu binniyati yawwa kuuɗe kamɓe anniyaji ɗe tokki jomirawo wazkur ya rasulallah innu id akadna misaqa bani israila wakkati jogi ƴeftumi alkawal be bani israila fit tawrati nder deftere maɓɓe attawra wa qulna jomirawo mbimi bani israila la ta'buduna illa Allah ta ndewe ko moye sai Allah wa ahsinu bil walidaini mbonane saro e moɗon bo ihsanan mbondi gana e mboɗenga birran ɗo wane saro en mon ni Allah ƴeftani bani israila alkawal wazil qurba nden bo mbonane mana leñol moɗon ɓadiɗɗa e moɗon woletama mbonane yatimi en mana ɓe baba en muɗum maayi acci famarɓe kamɓe wiyete gini en wal masakini mbonane miskin en ɓe ngala ko woni miskinu mo wala ko mari tan ko o jamo to wala ko mari ni miskinu o wiyete wa qulu linnasi husnan to mbolwa bo mbolwane yimɓe bolle boɗɗe qulu linnasi mbi'e yimɓe husnan
bolle boɗɗe kanduɗe. Awjabu haqqin alal abdi, haqqe ɓurɗum wajibago dow jeyaɗo ni an ya'buda allaha wahdahu o rewa Allah feere muɗum wala yushrika bihi wala yushrika bihi shay'an ta o hawtana Allah ko ɗume. Wa akbaru haqqin ba'da haqqillahi tabaraka wa ta'ala haqqul walidaini, haqqe ɓurɗum mawnugo ɓawo haqqe Allah tabaraka wa ta'ala haqqe saro en. Yawwa goɗɗo o ɗowano saro en mako kanjum bo kanjum woni haqqe ɓawo haqqe Allah sai haqqe saro en. Bururuhuma wajibun, ɗowtanaki saro en ɗum wajibi. Wal uququ min al kaba'iri, lutuki saro en ɗon nder zunubaji mawɗi. Wa ba'da zalika al yatama, to ɓawo ɗon kadi sai yatimi en kamɓe wiyeten gini en e baba en muɗum maayi. Man mata abuhu wa huwa sagirun, mo baba muɗum maayi pamaro oɗon ɓingel baba mako maayi kanko wiyete yatimu, kamɓe bo bonaneɓe. Yaqulu rasulu sallallahu alaihi wasallam, annabijo ɗo wiya ana wa kafirul yatimi ka hatayni fil jannati, o wi kanko be shamgiɗo yatimijo har yatimijo man ummi har mawni har wuri har yotti haaje, to annabijo wi min be mako ba kooli ɗiɗi ɗi so holli sappordu mako be hodu shakaru mako. Toni wal masakini, sai bo miskin en ɓe ngala, man laysa indahu shay'un, mo wala hunde ko irin nde hañoyte miskinu. Miskinu o wala ko ɗume, ko ɓorno ma to goɗɗo hokki mo, ko nyama ma to goɗɗo hokki mo, anni wala ko mari tan kanko wiyete miskinu, ko jamo bo. Wa qulu linnasi husnan, yimɓe bo ɓe fuu maɓɓe to on bolwana ɓe bolle boɗɗe min al amri bil ma'rufi. To ayi goɗɗo ɗo waɗa hunde umro mo mbiyamo to hoɗoni an kam ta waɗayni waɗu hunde wonde tan. Wan nahyi anil munkari, ta haɗay bo haɗu kalluɗum, e ta wolway mbiya goɗɗo to ko kuwata fu ni andu aɗon huwa boɗɗum aɗon bo umra mboɗenga. Ta haɗay bo haɗu hallende amma bo haɗita hallende ta hunde. Wa sidqi min al amri, wa sidqi fi sha'ani muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nden gonɗe bo ha sha'ani annabi sallallahu alaihi wasallam yahudanko en Allah wondi ɗo kam, mana ɓe gonɗo ɓe mbiya gonga ha annabijo man ta ɓe ngara ka wigo a na ɗum kanko a ni oni, a ɓe mbiya gonga ka ɓe andi. Wa rifqi bihim, ɗum yiɗi bo enɗago yatimi en be miskin en man. Wa aqimu salata, jomirawo ɓoce julde. Wa atu zakata, dokke zakka. ɗum woni alkawal ngal alkuduɓe be yahudanko en. Hadha ma ahida Allahu ila bani Israila, ɗo kanjum wiyete alkawal ngal Allah alkani bani Israila. Ɓe ɗo wano Allah, ɓe ɗo wano saro en maɓɓe, ɓe bonana yatimi en miskin en. Allah wi to nde gaduɗen alkawal ngal bo faqabiltum zalika, onon yahudanko en on jaɓi, on mbi'e on jaɓi alkawal man. Amma summa tawallaytum, ɓawo ɗon sai caliɗon ɗoyliɗon, a arabtum ɗoɗiɗon ani ɗo fayi bi caliɗon hebbingo alkawal ngal alkuduɗon be Allah ngal. Illa qalilan minkum, sai seɗɗa e nder bo, seɗɗa e nder yahudanko en kamɓe tan tokki alkawal ngal Allah alkani ɓe. Ɓe nuɗɗini annabi Musa, ɓe nuɗɗini annabi Isa, ɓe ngari nuɗɗi annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ko lutti kam fu wa antum muriduna, sai latin on ɗoɗiɓe ka abaikum, bano baba en moɗon calino ɗowtanago annabi Musa, onon ma ngarto on ɗowtanaki annabijo. Wa idh akhadna misaqakum, jomirawo wi ha jonta inna yimɓe ya rasulallahi wakkati ƴeftumi alkawal be yahudanko en, ƴeftumi alkawal be mon onon yahudanko en. Wa qulna, jomirawo wi mbimi on la tasfikuna dima'akum, to mi harmini hakkunde moɗon banda barbartiro, ta goɗɗo bara goɗɗo, ta ndufe ƴiƴamji moɗon. Turiquna, ha ta mbaje ƴiƴamji moɗon be qalli ba'dikum ba'dan, yoga moɗon waɗa ka mbargo yoga, mi haɗi. Wala tukrijuna anfusakum, ta ngurtine bo ko'e moɗon min diyarikum, mana ta ngurtine woɓɓe nder moɗon nder ci'e moɗon, mana ta ngurtine yimɓe medonɓe daga ci'e maɓɓe ngaron joɗoɗon. Ɗum bo kanjum wiyete al'ada yahuda kam. Yahudu ha woni pat kañum kam meeda woɓɓe wurtina ɓe nden joɗo nokkure man. Summa agarartum, hoti bo on kirliti on jaɓi, qabiltum zalikal misaqa, on jaɓi alkawal ngal ɗo. Wa antum tashhaduna, onon ma on shaydake ala anfusakum dow yonkiji moɗon, fakat Allah alkidi be moɗon alkawal ngal ɗo, on jaɓi alkawal, on jaɓi ngal. Amma summa antum haula'i, summa hoti antum onon haula'i, onon yahudanko en tawaɓe zaman annabijo ɓe, nda on jonta takluna anfusakum, on ɗon bara yoga moɗon, mana on ɗon barbartira bi qalli ba'dikum ba'dan, yoga moɗon ɗon bara yoga. Wa tukrijuna fariqan minkum, on ɗon gurtina yebre wonde nder moɗon
min diyarihim meedon ɓe gurtinon ɓe shi'e maɓɓe to ɗum na ɗum lutugo alkawal Allah tazaharuna ko tazaharuna ko tatazaharuna ko tuzahiruna fu jangirama tazaharuna alayhim on ɗon ballotira e dow ɓe giɗɗon gurtingo ɓe bil ismi pat bo kugal ngal ɗum kugal zunuba ko ton wal udwani ɗum ɓeetare ɗum lutuki kerol waya ƴattaki kerol tata awanuna on ɗon ballotira alal galle e dow mbargo yimɓe sey ko leñol gongol to on ɗon narri ɓe magol nder moɗon sey ballitongol ngol bara gongol on fu bo on pat bo ɗum onon ɓen bil ismi zunuba bil masiyati e geddal wa zulmi e toñange wa in yatukum usara ko asra to yo in yatukum to ɓe garani on usara ɓe dahaɓe ɓe nangama woɓɓe jehi koni ɓe nangi ɓe ɗon bo tufa duhum ko tufduhum sey shotoɗon ɓe sey jehon dokkon jawdi ɓe gurtine iza ja'akum usara to dahaɓe garani on min ikwanikum derraɓe moɗon tufadunahum bil mali sey dokkon jawdi ngam ɓe gurtine to woɓɓe nangama kam on gurtinayɓe amma to onon hakkunde moɗon bo on barbartiray wa huwa muharramun alaykum ikrajuhum wurtingoɓe nder ci'e maɓɓe ɗum haramun Allah harmini ɗum dow moɗon onon yahudanko'en Allah harmini on gurtinon woɓɓe nder moɗon mana meedon woɓɓe daga ci'e muɗum ngam marton ci'e ɗe hadihi qissatun ɗo ɗum qissa tata Allah go jongitoto ka bil aus wal khazraji wa bani qurayza wa bani nadiri aus be khazraju ɗum arab en madina ɓe ngoni bani qurayza be bani nadiri kamɓe madina ɓe ngoni kamɓe on yahudanko'en al aus wal khazraju hum alladhina dakalu fil islam aus be khazraj ɓe nasti juldanko kamɓe nane ɗum arab en ɓe nasti juldanko indama ata nabiyu dakalu fil islami indama ata nabiyu sallallahu alaihi wasallam al madinata nda nabijo warti madina leñol aus ɓe nasti juldanko leñol khazraju ma ɓe nasti juldanko fa sara nabiyu yulligu alayhim ismal amsari asli maɓɓe kam yahudanko en no amma sey nde ɓe nasti juldanko sey annabijo wartiriɓe amsaru wana walloɓe dina kanat bainahum adawatun ɓe gonno konnago caka maɓɓe hamɓe leƴƴi ɗiɗo ɗi fu nayi ausu be khazraju be banu qurayza be banu nadiri 120 sanatan duuɓi 120 ɓe ɗon konnotiri ɓe nadata yeta harabuna fiba bainahum ɓe ɗon gaɗi ka haɓre maɓɓe ɓe kaɓa caka maɓɓe ɓe jaha kona ɓe yake feere ɓe keɓa nasarako dow maɓɓe yake feere bo ɓe lorto ɓe garta dow ɓe konna ɓe keɓa nasarako dow maɓɓe wa banu quraizata wa banu nadiri qabilatani min al yahudi to kamɓe ɓen ausu be khazraju kamɓe marno konnago duuɓi no 120 nden bo ɗum arab en to ɓe bo banu quraiza be banu nadiri kay bo ɗum leƴƴi yahudanko en qabilatani min al yahudi hajaru min ash-shami kamɓe daga sham ɓe ummoyi mana syria ɓe garti ha madina man lamma aqarru fi tawrati anna nabiyya alladhi yakhruju fi akhir zamani mawliduhu makkata wa muhajiruhu yasriba wakkati ɓe laɓɓini wakkati ɓe jangi kadi lamma qara'u fi tawrati nde ɓe jangi nder deftere maɓɓe annabijo garowo ragarejo zamanu o dañeteɗo makka o eggay bo o warta madina yasriba to ɗo hajaru ila yasriba ɓe fasa ngadi ka eggogo ɓe ɗon garta yasriba man o ha ɓe ngara ɓe taɓɓo annabojo man wa sakanu fiha sai ɓe ngari ɓe jooɗi ha madina go ha yasriba go qalu sai ɓe mbiyata innahum yantaziruna khuruja nabi alladhi yati fi akhiri zamani ko umminoyɓe daga ha leddi maɓɓe sham wartiriɓe ha ɗo ɓe ngari ngam ɓe ndena wangugo annabijo mo Allah wi wangina e ragare zamanu hadha sababu suknahum madinata ɗum kanjum woni dalila joɗaki maɓɓe madina kanjum jo'ini yahuda ma nder madina to ɓe ɗon ndena wangugo annabijo sallam falamma ataw nde ɓe ngari madina lahiqa banu quraizata bil ausi wa banu nadiri bil khazraji kulluhum tahalafa ma qabilatin fasaru idha tuqatilu al ausu wal khazraju kharaja banu quraizata ma al ausi wa banu nadiri ma al khazraji wa yataharabuna wa banu quraizata wa banu nadiri mamnu'una min al qitali bainahum fi at-taurati hum mu'minuna bil kitabi wal kitabu nahahum an qalli ba'dihim ba'da wa ikraji ba'dihim ba'da to nde ɓe ngari sey ɓe tawi banu quraiza sey wari jippori ausu banu nadiri jippori khazraju to
nden ɓe fu ɓe kunotiri hakkude maɓɓe wala habre. To sai ɓe laati to ausu laatake ɗon anyum be kazraju ɓe luuri caka maɓɓe, lenyol ausu be lenyol kazraju na hamɓe on arabɓe. To nden banu qurayza bo hawtino be ausu, banu nadiri hawti be kazraju. To banu qurayza go sai ɓe ngurto sai ɓe kawta be ausu ɓe njaɓe kona banu nadiri. To nden banu nadiri bo yowa kajum bo to ɗon lura be yowa ausu kazraju, yo mana kazraju be banu nadiri to kamɓe wona ɓe hawtuɓe kamɓe ma. To kamɓe to habre nasti hakkunde ausu be kazraju sai banu nadiri ɓe kawtana kazraju. Kazraju ɗum arabɓe, banu nadiri bo ɗum yahudanko'en. Feɓe mbi'a ɓe ballay banu nadiri ay ɗum hunidiɗɗa e maɓɓe, ɓe ngaɗi alkawal jode caka maɓɓe sai ɓe kawta ɓe kona leñol ngol to. To kamɓe banu qurayza e banu nadiri kamɓe bo Allah haɗiɓe ta ɓe konkontira caka maɓɓe. La tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum min diyarihim. To nder attawra maɓɓe banni Allah haɗiɓe wala hontirgo caka maɓɓe ngam ɓe mbi ɓe nuɗɗini deftere Allah. Deftere Allah bo haɗiɓe mbartirgo, haɗiɓe bo woɓɓe parta woɓɓe ngurtina woɓɓe ci'e muɗum. walamma lahiqu bi haula'il mushrikina, nde ɓe ngari ɓe kawti be hefere madina ɓe mana arabɓe ɓe saru yataharabuna ma'ahum, sai ɓe laati ɓe ɗon hakkunde maɓɓe kamɓe yahuda be arab ɓe ɗon mari luure har ma ɗon fu waɗa konu caka maɓɓe. Banu qurayza fe banu nadir, banu qurayza kañum ɗon hawti be banu qurayza ɗon hawti be ausu, hamɓe ka wala konu caka maɓɓe amma ɓe konay banu nadiri. Nden yowa ɓe ɗon kawti be ausu amma ɓe konay kazraju, wala alkawal hakkude maɓɓe. Nden kazraju go ɓe hawti be banu nadiri, kamɓe ma banu nadiri be kazraju ɓe kawti hamɓe bo. Hamɓe bo ɓe konay banu qurayza, kamɓe kazraju ɓe konay banu qurayza, ɓe ngala alkawal caka maɓɓe. To habre on nde ummake sai yahudanko'e go to ɓe kawti na ɓe kaɗanoma hakkude maɓɓe kam ta ɓe konkontira. To ɓe ngari wallugo ɓe ngondi sai ɓe ngaɗa kam mbargo bandiraɓe maɓɓe, kanjum bo Allah haɗunoɓe. Nden to bandiraɓe maɓɓe nangama fayin ɓe njaɓe dokka jawdi ɓe ngurtina ɓe, ɗo ɓe ngaɗi boɗɗum wurtingoɓe, honugoɓe bo ɗum kalluɗum. Joni yowa walamma lahiqu bi haula'il mushrikina saru yataharabuna ma'ahum, sai laati ɓe ɗon konkontira be yimɓe madina man mana arabɓe man. Wa yuharibuna ikwanahum, sai ɓe ngarti har ɓe ɗon mbara ɓe ɗon konkontira be derɗiraɓe maɓɓe ɓe Allah haɗunoɓe ta ɓe konama. Wa yaktulunahum, har ɓe mbara ma derɗiraɓe maɓɓe. Fa iza qila lahum, to ɓe mbiyama atuqatiluna ikhwanakum, e ko waɗi mbaroton derɗiraɓe mon, on mbi Allah haɗi on mbarugo derɗiraɓe moɗon. Qalu, sai ɓe mbiya in tarakna al-qitala zalla hulafa'una, to ay to min ballaɓe ɓe min gondi ɓe, to min ballaɓe ɓen ɓe konata man torrayɓe dikka min ballaɓe, hato on balli bo on mbari mo moɗon. Wa iza akhadha asirun min zalika janibi, to bo nder ɓe naɓe ɓe ballata ɓen ton ɓe konata ɓe kawta. Misalu ausu ɗon hontira be banu qurayza be banu nadiri, kay kamɓe gon wala alkawal caka maɓɓe. Banu nadiri ɗum yahuda, ausu ɗum arab, amma kamɓe nane ma o lura caka maɓɓe wodi habre. To ɓe ummake kamɓe banu nadiri ɓe dilli ɓe jehi ɓe tawi ɓeɗo ɓe tawi ausu ɗon honida be banu qurayza. To ko henaynoɓe ta ɓe nasta habre man ngam banu qurayza ɗum bandiraɓe maɓɓe, Allah bo haɗi ɓe ta ɓe kono bandiraɓe maɓɓe. To amma to ɓe jehi sai ɓe ballay banu nadiri, ay ɓe ngadi alkawal. Sai e nder wallugo banu nadiri ɗo na arab hanno ɓe mbara, to ko mo maɓɓe to heedi wakkere nde sai ɓe mbara ɗum. Sai mbiyama to ko waɗi mbaroton ɓe moɗon, sai mbi'a to to min acciɓe ɓe torranay min ɓeɗo ɓe min narri ɓe.
to e ko waɗi to goɗɗo moɗon goɗɗo maɓɓe nangama wondo koton ceede ɓe jaha ɓe jofa mo sey mbiya ɗon bo قالوا تقاتلونهم وإذا أخذ أسير من ذلك الجانب جماعة هؤلاء قالوا كثيرا بإن تركنا القتال ذل خلفاؤنا وإذا أخذ أسير من ذلك الجانب جماعة هؤلاء ما لو وفدوه تقول نانغاما nder be to be jehino be don nokkona be ma den jota goddo mabbe nangama mo mabbe on kenan to sebe ko jawdi be jaa ngurtana mo wara duhu sebe lorna be garta mo ha mabbe قالوا سيم بيوا تقاتلونهم أي بكوني بي وإذا تا أساراهم تو نانغا مابbe ngari tufaduna don bo hebe shotobe قالوا سيم بي أمرنا بهذا في التوراة الله وتامن barbartira amma bo min umra min ballabe amin to nde on umra ballon be modon to be don kabde be kona senta on ha jawon barombe toni fali hadha wa bakarhum al ayatu kanjul ayamana felibe jomirawo wi'ata ɓe afatu'minuna bi ba'dil kitabi sey nuɗɗino yoga deftere kanjum wonta sotako nangaɗo nder moɗon ɗo ka noon Allah umri on o wol fida'u wa takfuruna bi ba'din sey kefnanoɗo yoga kanjum woni mbarugo bandira e moɗon ngam ɓe ɗon konda be yimɓe ɓe on giɗa o tarkul qatli ɓe jankiri wato accugo ta mbara bandira e maɓɓe kam ɓe ɗon mbara ɓe wal ikraji ɓe jankiri bo soyde Allah haɗinoɓe ta ɓe ngurtina bandiraɓe maɓɓe ɓe meeda ɓe ngurtina ɓe nder maɓɓe to nda joni tawi ɗon meeda ɓe daga ci'e maɓɓe ɓe jafta ci'e man Allah wi to kadi goɗɗo o wi deftere Allah o nuɗɗini yoga mare amma o nuɗɗina yoga fama jaza'u man yaf'alu zalika ɗum woni mbar jaari kuugal o hoosa yoga deftere o jaɓi yoga bo o jaɓai to o wala mbar jaari illa khizyun sey mbustu hawanun yawnare o handi wa zullun be toskare be bustu fil hayati dunya ha dunya do to o buste tan wa adahumullahu bil khizi jomirawo alkani be bustu wa qala hum ukkanake be wa qala lahumul khizyu bi qalli bani quraizata e bustu kam bo hebi be annabi jo wartini Allah umri mo tan o hona be so honi banu quraiza wa nafi bani nadiri so banu nadiri go bo fudu yahudan ko yahudo banu quraiza tan bara banu nadiri bo be meeda ila sham be koti sham mabbe wa darbil jizati ila yawmil qiyamati non bo be belana yobugo jomorgol kanjo yete haraji ko ha darngal wa yawmil qiyamati do kam ko hebi be ha duniya nyande darngal bona yura dura ila shaddil azabi be lornete e fago yangada burr kasato go yangada lahira be an asaruha alaiha ngam be shubi duniya e do yangada lahira ka o e do lahira do ɓe suɓi duniya ɓe acci lahira kanjum watto ɓe jeeyi lahira so Allah yangita ɓe wamallahu ɓe gafilin jomirawo na o accowo amma yamalno ko ɓe kuwata kugal ngal ngal pat magal ko moye ngal huwi fu sey to Allah irtanimo kugal mako warjake mo dow magal ulaika ɓeya to yahudanko'en allazina kamɓe woni ɓen istarawol hayata duniya kamɓe ɓe shoodi ngendam duniya ɓe jaɓi bil akhirati be lahira bo ɓe shoodiri ngendam duniya man ɓe wi kamɓe duniya ɓuraniɓe ɓe shoori lahira ha ɓe shoora duniya be an asaruha ɓe suɓi duniya alaiha ɓe acci lahira kanjum waɗi fala yukaffafu anhumul azabu yangada hoynantake ɓe ɓe kewata hoyande yangada wala hum yunsaruna en ballatake bo lahira wala kaɗo nazzugo ɓe yangada Allah jomirawo wi laqad atayna Musa mi hokki annabi Musa alkitaba deftere at-taurata at-taura mi hokki annabi Musa deftere be deftere o hurata wa qaffayna min ba'dihi bir rusuli ndem ɓawo deftere annabi Musa go tokkimi ɓawo annabi Musa go gaddumi nulaɓe ɗuɓɓe nder bani Israila atbanahum mi tokkinani ɓe rasula fi isri rasulin to lulaɗo o wari maayi sey mi wadda o pat nder maɓɓe wa atayna Isa ibn Maryam al bayyinati nder maɓɓe gaddumi annabi Isa fu kanko ma dokkuma al mujizati ka iya il mawta wana yeɗingo mayɓe annabi Isa ɗo wara ɗum wa Ibrahim akmai yam ɗinki deraɗo ɓe bumdam wal abrasi be deraɗo ɓe baras pat al annabi Isa ɗon hurga ɗum mana kala nyawu caldorgo fu annabi Isa hurga ɗum pat mi waɗani bani Israila annabi Isa ma nder bani Israila woni Allah wi wa ayyadnahu mi sembiɗini annabi Isa ɗowwaynahu mi sembiɗinimo bi ruhil qudusi e Jibrilu nanema Jibrilu warno laati dalila wargo makko duniya
to daga on serate jibril ɓe sendirta jibrila mi sembiɗini annabi isa be jibrilu hayso sara yasiru ma'ahu ha annabi isa yahata fu oɗo wonde be jibrilu to falima tastaqimu falam tastaqimu onon yahudankoen on ɓochaki ɗiɗi pat mi waɗani on moƴƴeji kam mi waddani on annabi musa be deftere mi waddani on annabi isa be deftere mi waddani on annabo en ɗum woɗɗo be deftere amma fu waɗata on ɓoco oɗon tokkoɗo annabijo o ɓe ɓochaki e tokkaki afa kullama ja'akum rasulun onon kam ayelika kullama ja'akum rasulun ko nde luwaɗo goɗɗo warani on kala luwaɗo Allah luwani on fu ma la tahawa anfusukum tuni yonkiji mon giɗamo sai bi on nawo annabojo min alhaqqi o wardi bo gonga istakbartum sai mawnitoɗon takabbartum mawnitoɗon an ittiba'ihi caloɗon tokkago mo onon kala luwaɗo Allah luli fu to na mo giɗɗon ni wala annabojo Allah fo fariqan kazzabtum on pewni fariqan yebre wonde nder annabo kam mbiɗon ma samnaɓe annabo en fo kazzabtum fariqan pewnuɗo woɓɓe nder minhum nder maɓɓe ka isa bano annabi isa mbiɗo non jawaye annabaku mako ma onon yahuda o fariqan taktuluna mbarɗo woɓɓe bo o taktuluna fariqan on ɗon mbara woɓɓe bilmo daari wigo on ɗon mbara mana ɓe mbarino ay qataltum zakariya onon mbari annabi zakariya way haya onon mbari annabi haya pat ɗum yahuda huwingal hadal qadlu wargo hallugo ñiddugo go li shana'ati ngam ñidduki mago bagin ilal abadi kanjum ka annahu jadidun goɗɗo to mbari annabojo to mbargo man go timmata ha dargal sai ɗum wiyamo oɗon mbara annabojo o mbari annabojo salake amma sai Allah wiya oɗon mbara ngam mbargo man nango timmowo annabojo goda mbara ka annahu jadidun da'iman bano mbargo ngo ɗon ngo heso ma konde aw hum yaktuluna al anbiya da'iban o bo ma mbi'en ɓe ɗon mbara annabojo man konde hatta nabiyuna alayhi salatu wassalamu saharuhu annabi sallallahu na kamɓe siri mona na labida siri mona labidun al-asami labidu bo yahudankejo fama asara fihi amma siru man kam battina ha annabijo wasammu lahu shatan nden ɓe gaɗi toke kanko labidu man ne waɗi toke ha kolcal ha dango mbewa lamma atali kaybara de annabijo waɗi kaybara sana ulahu da ama ɓe gaɗani mo ñamdu وجعلوا فيه ثم وغيتوك النعم دومان قال أنشركم بالله هل تصدقونني قالوا نعم نعم الحمد لله إن شاء الله عند الفارو اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.